Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on calminama on jurama on jagama ɗo moƴƴere. So tawi ko ngol woni lawol magani ngol e yebde bindanɗe men sa suwa wadde abonné taw ne mbatta abonné ngam bindanɗe ɗe mbawa yettadema. Sa yiɗi wadde abonné ɗon winda sabone ɗo tan ko ɗon memata ngam bindanɗe garɗa foof wawa yettadema ɗon e ɗon. Kono noonne kadi so tawi ko jiɗɗo janngude arab walla won deftere nde jiɗɗa janngude walla pular aɗa wawi jokkodirde amin e on ɗon numéro whatsapp peñowo ɗon gasa min mbawi janguindema ɗum par whatsapp privé. Hande garten ko e windande men adinde e deftere meɗen wiyetede matnul akhdari في العبادات على مذهب إمام مالك. جانغتين هنده كو الأخضر نون كو دفتر بايند كادي barkinde nde ganduɗa sa faami ɗum ma waw famde ko heewi e ko fati dewma Allah ha jofte banggue juuɗo. Deftere nde noon ko deftere ɓayde andade no fewi no fewi no fewi haysa jangganide kam a nanide. Ayo ɗum noon ko barke nde Allah waɗi nde deftere nde mawnani saabu ɗereji majji ɓurani 63. Kono noon ande heewi fayida ande heewi manaji gonɗi nder. Ɗum waɗi ngam yajnude e wallude seereɓe jangguinoɓeɓe won hen jiɗat janngude deftere nde to ngala ceernajo janguinowo walla to seeranɓe manque jogade temps pour janguinde ɗumen mbiɗen wadde ganniɗen rewirde ɗum Allah ɗo e chaine men he yanti hen kadi goto e bandiraɓe yeɓannoɓe en sakkiti sa ñaguima en pour yo en mbat hen bindanɗe. Ɗum waɗi ɓeydi hirjinde en ngam andude wonde ene sohla ngam bandiraɓe mbawa naftorade hen. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ko adi fof ko fuɗɗarade ɗo ceernajo fuɗɗoriɗo woni wiide bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Nde deftere no janguinten ko fati fiqhul ibadat. Ayo aɗa andi diine ene heewi fannuji gonɗi hen jomumen yo yan kamɓe janggani diine aɗa andi negam ceerno ko fannuji gonɗi nder. Aywa oɗo fiqhu noon manam ko ɗum fannu goto tan e ɗinɗo fannuji janggueteɗi manam aɗa wawi janngude fiqhu sa jangi fiqhu holko pamata hen tan ko fati e dewe Allah. Aywa tawa noon ene heddi fannuji goɗɗi gonɗi toon ko wayno fannu tawhid en ko wayno hadis en e ulum mustalahul hadis ko nonne kadi usulul fiqh ene heewi fannuji gonɗi nder ko wayno alquran wa ulumuhu ɗum ne kadi ko ɗum fannuji. Ayo wadde noon so tawi jomum jangi fannu fiqhu o tan ayo kattuɗo hen andu aɗa heddora daawe kewɗe ɗe poɗɗa janngude seyi kay ka doddittoɗo wonde ka ganda e nder diine he fiqhu tan yonani. Ayo fiqhu noon ɗiɗo seyi kay mazhab malik ɗo e Sénégal walla Afrique l'Ouest ɓuuri hen yarude ko fuɗɗorade lakhdari. Ay sey noon koye deɗe men ɗe ene hen paari lakhdari ko ashmawi kañum ne kay gandal e fiqhu ha joni kay ibadatuji ko nande muqaddima walla ibnu ashir ko nande risala ha khalil ha mudawwana ayo ha muwatta ni bon saabu muwatta kañum ne aɗum foti janginede no hannirta ni saabu so tawi eɗen mbiya wonde koye mazhab imam malik gonɗen
ina jojjatno no feewi no feewi no feewi janngen deftere imam malik nde sabu lakhdari nde ɗo imam malik windani ɗum aywa binduɗo ɗum o tugni kay mazhab makko ashmawi imam malik windani ɗum muqaddimatu izi imam malik windani holko imam malik windi imam malik windi ko muwatta imam malik ayo nden deftere noon ko deftere hadiseje haalore ko fate ibadatuji e gueɗe goɗɗe wadde noon so tawi kadi jomum ina yiɗi tidde e mazhab mawni o jogo hen dalillaji tidɗi alay sago koma janga deftere imam malik wiyetede muwatta ɗum noon ande nde ɓurani andede boom sabu nde hewani jangguinedduɗe heɓete noon ko hunde fonnode ƴewtede no ɗum jangguinira e duɗe he aywa sabu saɗa rewa neɗɗo ina moƴƴi jangganaɗo hay sinno ko deftere wotere aywa sabu ko janggateɗo ɗo ko foof ko talhisaji muhtasarat uji ɗi ganduɗa ko baɗaɗi aywa kono noon kadi ɗumne kadi bonani sabu ɓurno bonde ɗum wasa waɗede sabu ɗum fof ko weɓnude diino anduɓe hunde fof ari waɗi hen gollal muɗum ha hande yimɓe aroɓe caggal mum nana naftoro hen wadde noon kadi hande ɓaade Allah weɓni deftere ɗo mbaɗa deftere nde jiɗɗa fo waɗa hebde ɗum eko musani ina moƴƴanno kadi on ɗon banggue yajne jomumen jangguine mazhab o holko woni mazhab imam malik aywa ceernajo o jomumen ɓuura andude ɗum aywa kono noon si basi ala ɗen gueɗe foof inchallah si Allah hokki en cellal jodde balɗe si Allah jaaɓi min gara hen seeɗa seeɗa si Allah jaaɓi kono hande puɗɗortoɗen ko deftere meɗen al akhdari ɓurde wowede e duɗe men ɗe aywa ceernajo wi bisimillahi rahmani rahim bisimillahi kañum ko inde Allah ina moƴƴi neɗɗo kala fof gollal ngal gollatoɗa haɗama fuɗɗade gollal ngal mbiya bisimillah fon fof bisimillah sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yimiri en ɗum o wi wonde kala fof gollal baɗa ngal to ngal ɗon gollal fuɗɗoraka bisimillahi ngal gollal ko pamaral barka ko gabtoral ɗum waɗi ɓuri hewde seeɗen ɓe sen puɗɗo defte men mbiyata ko bisimillahi rahmani rahim aywa ngam kadi ñemtinirde ɗum qur'an sabu qur'an kañum fuɗɗori ko bisimillahi rahmani rahim aywa joni noon bisimillahi ɗo wonɗo tan ko ismullahi aywa ismullahi ɓeyda hen ba o bi oɗo manam ko l'isti'ana manam ko wallinirade e inde Allah mbiɗa wallinoro e inde Allah mo ganduɗa ko arrahman ko kewɗo yurmede firti ko joom yurmede yimɓeɓe kala foti ko neɗɗo foti ko julɗo walla ko kefeero foti ko debbo walla ko gorko foti ko mawɗo walla ko suka ko noonno kadi hay ko wona yimɓeɓe aywa kala fof ko wone aduna he jurum gonɗo e aduna he kay mbarke arrahman on ɗo aywa kono noon arrahim kañum ko yurmede nde ganduɗa ko heeride ko arrahman ɓuri ɗum yaade kañum arrahim kañum ko yurmede nde ganduɗa ko nde Allah yurmoto julɓe to laakar toon heferɓe kañumen ngala toon gueɗal eyyi ɗum waɗi wi bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin eyyi alhamdulillah firti ko omo manam jettowo wodani Allah alhamdu jettor lillahi wodani ko Allah sa anda hol gonɗo Allah woni rabbil alamin jeeɗo windere nde aywa asaman o mo jiitaɗo leydi ndi ndi jiitaɗo kulle gonɗe hakkude fuɗi ɗi ko jiyata hen ko nanta hen ko e ko tinata hen ko fof ko windere Allah ko Allah jeeyi ɗum aywa wadde noon on jettor wodanimo wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wassalatu woni juulu won hen wiyoɓe e kisal aywa ko duwaw wassalami kisal ala sayyidina Muhammad eyyi salam woni mbiya ɗum ko ɗum juuɗe woni mbiya wonde ko ɗum yurmede aywa assalam kono ko ɗum wawi wonde foof ko ɗum duwanade assalatu ala nabi aywa ala sayyidina Muhammadin e kohomen Muhammad
mo ganduɗa ko khatimin nabiyyin kañum woni timmode annabaɓe wa imamul mursalin kanko woni almam nelaɓe ay mi wiyama seydina Muhammad woni ko howo men aywa kala fof hande windere nde gonɗo ɗo fof ko Muhammad woni ko howo maɗa aywa kañum woni gardiɗo maɗa kañum woni kilifa maɗa seyid noon wona kilifa aywa woni hen ene ƴetta mana ena mbiya seyid aywa ena guittira ɗum mana jogaɗo kono seyid firtan tan so wona ko howo gardiɗo fof ko seyid maɗa hay directeur ma gonɗo e entreprise mo liggoɗa on ko seyid maɗa aywa kono noonne kadi kili ceerno ma gonɗo e doɗo ma jangguinomo on ko kilifa maɗa aywa mo liggantoɗa manam kilifa ma fof aɗa wiya ɗum seyid aywa manam ko ɗum mana jogade ko manam ardade hunde on noon holno wiyete muhammadin wiyete ko nabi muhammad khatimin nabiyyin kanko woni timmode annabaɓe timmode annabaɓe woni annabaɓe gila adam ha ko adi muhammad caggal muhammad ala annabi garto ay wadde kanko uddi annabagal ngal wadde caggal annabi kala fof garɗo wi wonde kañum ko annabi wi ɗum ko penowo aywa sabu caggal muhammad annabi ala sahaji noon aɗa yeehi jomumen ena noddito ene mbiya wonde joni ko annabaɓe aywa saha fof ene yiiye jogue leyɗele kono ɗum ko cahaneje ɓole aywa hoto jomum pertinen temps muɗum annabi cakkitiɗo ko muhammad goɗɗo garɗo caggal makko fof wi ko annabi ko penowo wo imamel mursalin ko almam nelaɓe manam nelaɓe fof o ardiɓe ɗumen o julni ɗumen kanko woni imam mabɓe aywa o wi noon awwalu ma yajibu ala mukallaf caggal nde ginnuɗen allah jettuɗen allah julɗen e annabi o sallllahu alayhi wa sallam aywa ene moƴƴi kadi jomumen ne heewa ko juulate annabi o sallllahu alayhi wa sallam aywa o wi awwalu ma yajibu ala mukallaf ko adino ene waɗɗi kellifaɗo awwalu ma yajibu ala mukallaf joni ko adi waɗɗade kellifaɗo holgonɗe kellifaɗo aadaji meɗen eɗen wiyaɗen kellifaɗo tan ko joom duuɓi hankkadi joom yeehi ha resi hankkadi watti ɓornaɗe comci timmuɗe wiya joni ko kellifaɗo ala so ɗum nde batte diine ɗum wiyata kellifuya wiyete kellifuya to batte diine ko neɗɗo mo ganduɗa yeehi ha watti hoyɗitade walla yeehi ha yettima duuɓi ɗi ganduɗa en yetto duuɓi kellifuya ko wayno duuɓi sappo e jeegom en ha sappo e jeetati en walla watti yiide mani on ɗon woni biyeteɗo kellifaɗo walla watti yiide leeɓi nafki walla leeɓi leswood woni biyete hanka kellifaɗo hankadi mukallaf hankadi firti ko joomum deftama ay mukallaf koye mbiya la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha mana hankkadi allah defti ya wattu rewde ɗum waɗa andi so cukalel ma wi accu tan o ko cukalel anda haydara accu ɗum fija ay sehi noon saabu on noon allah defani ɗum haydara allah wiyani ɗum yo hooro wiyani ɗum yo juuɗe wiyani ɗum yo asko wiyani ɗum yo gonɗo wiyani ɗum heɓata kañum haydara defaki e muɗum so yeehi noon ha hankanti jomum helli faam hankanti watti heɓtinte watti andude wiya hankanti jomum yo wattu juuɗo yo wattu horde yo wattu wona hankanti o defama horde o defama julde kala fof ko waɗɗino jinnaɓe makko hankadi watti waɗɗade o wi noon on ɗon holko adi waɗɗade makko ko adi fof ko tashihu imanihi ko sellitinde limanagal makko yo sellitin limanagal makko sabu kanko o wonno tan kay aywa gurdam ɗam ganduɗa ene heewi gueɗe gonɗe hen joni noon hankanti o sellitina o faama wonde hankkadi omona naate diine diina watti haddem watte yamirdem ko adi fof yo ƴeew ɓernde makko ko fiɓɓi toon ko est ce que ko ɗum woni ko foti fiɓede ko walla wala si o fiɓani allah yo fiɓ wonde allah tagim jewtede ala sowona allah shahadatu an la ilaha illallah o seeɗo kadi wonde annabi o ko muhammad ko nelaɗo allah aywa o seeɗo kadi wonde juulu hankkadi koko waɗi iqame salah wa itai zaka wa sawmu ramadan wa hajju baytullahi l haram o anda wonde julde ko waɗɗima
tottude azaka ko waɗɗiima, hoorde ko waɗɗiima, hajjoyde makko ko waɗɗiima. ɗin no limanaagal ɗen ɗon geɗe fof joomumen faamira noon woni tasihu imanihi. ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه caggal ɗum noon no anndi limanaagal makko haa pare limanaagal ngal ɗo noon so a yiɗi faamde ɗum tigi tigi janngoyta ɗum ko fannu biyeteeɗo at-tawhid walla al aqida ɗon paamata ngannda holko poɗɗa gonɗude holko a fotaani gonɗen. al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayrihi wa sharrihi. limanaagal kañum ko gonɗinde Allah an tu'min billahi wa malaikatihi gonɗina malaikaji makko wa kutubihi gonɗina defte makko wa rusulihi gonɗina nelaaɓe makko wal yawmil akhir gonɗina ñalawma darnga wal qadr gonɗina kadi hoddiro hoddiro noon foti ko khayrihi wa sharrihi ko weli hen e ko metti hen fof gonɗinaɗo ɗum woni al iman. caggal nde o faami ɗum hankanti o wi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aynihi caggal nde o fewni ɓernde makko ha ɗum feewi ko foti wonde hen ko woni hen ko fotani wonde hen ko gueɗe shirkuji gueɗe goɗɗo itta ɗum hen o anda hankanti holno o sellinirta farillaji toɗɗiɗi e dow makko. farillaji toɗɗiɗi e dow makko ɗum woni mana fardu ayn aɗan fardu ina wonde fardu ayn walla fardu kifaya. so wiyama fardu ayn woni nde ɗon hunde manam ko an tan jalata ko an tan wawata ɗum wadde goɗɗo ala hay goto wawa waɗan ɗum place maɗa. ɗum woni fardu ayn woni ko an tan wawata ɗum wadde. yeruɗo joni sanno wiyama exemple hokkarama exemple aadaji men mbiyen joni ko wayno ndefu aɗani ndefu defde nde ina wonde fardu kifaya. so wi debbo o defi walla gorko o defi jarani galle fof ina defa saabu on ko defata ko ene wawi heƴƴeɓe kamɓe fof ɗum woni wiyete fardu kifaya. amma fardu ayn noon woni ñamde nde aɗan si ñamde defɗo o so tawi kañum ñamantuma ɗum wawa wonde ɗum noon ko an tan arata ñamana hoore maɗa nde puɗɗa dañde kono fatma hen kono on wawi ko defandema kono wawa ñamandema wadde so ko on en jaari on ɗon mana fardu kifaya woni ndefu ngu. fardu aynu noon woni ñamdu ɗon so wi koko fate diine fardu kifaya ko wayno julde mayɗo walla lodde ɗum e ko nandi hen ɗum ko fardu kifaya manam ida qama bihi l ba'd saqata al ismu anil baqin so wi won hen ummiɓe mbaɗi ɗum tan bakkat o tellima ɓe mbaɗa ɗum so noon ɗum waɗi hay goto waɗani ɗum anda yimɓeɓe foof mbakkitinte ha wooda ummiɓe mbaɗoya ɗum. joni noon kalten ɗo ko fardu ayn en jeeyaɗi noon fardu ayn ko wayno ka ahkami salati ko wayno ñawojo juuɗo jomum anda holko woni ñawojo juuɗo ganda holko sellete e julde holko sellata e julde holko yiɗa e julde holko añana e julde holko bonnata julde holko moƴƴinta juuɗo ko wayi ahkamu sala wa tahara kadi jomum anda laaɓal anda holko woni laaɓal hol ndiyam mbawgal laɓɓinde holko wiyete laaɓal holko wiyetake laaɓal holko heɓanma ha laaɓa. wa siyam e korko jomum anda holko woni korko holnde foti horde holnde foti humde holnde foti tajde holko yiɗa korko holko aña hen e ko nandi hen wadde ɗum woni ahkamu sala aɗa andi juulu ko an tan wawi juulante hoore maɗa laaɓal ko an tan wawi laɓɓinde hoore maɗa koor ko an tan wawi horande hoore maɗa wadde ɗe gueɗe mbiyete ko fardu ayn. ɗum waɗi o wi summa ma'rifatu ma yuslu bihi fardu aynihi ka ahkami salati wa tahari wa siyam ko noon ne wayjibu alayhi ɗo hankkadi kala fof ɗo jiiɗa alayhi tan andu ruttitoke killifaɗo awwal ma yajibu ala mukallafi hankkadi alayhi mo jiiɗa ɗo fof koye makko ruttitto. ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله nde o renata hankkadi keeri Allah kala fof ko Allah dottinimo yo haat o haat ɗon wa yaqfi ande amrihi o daaƴa Allah yimirimo o kala fof ko Allah yimirimo yo waɗ wa nahyi kala fof ko Allah haɗi yo ɗaccu. wa sabu ɗum woni taqwallahi ko wadde ko yimira ko acca ko haɗa ko imtisalul awamir wajtinabu nahi kala fof ko mbaɗɗa jimirɗa ya waɗ ko kaɗɗa fof kadi ya accu ɗum woni taqwallah aɗani hulde Allah e hulde mbarode wona goto aɗan mbarode sa holi ɗum a dogat ɗum
yeta balla dum kono Allah non sa holi dum aballor dum woni farqo wa yatubu ila Allah o tubu fi wadi Allah ayo tubde non hanka woni ruttitade ayo kala fof ko bannuɗa e geɗe ɗe ganduɗa ɗe moƴƴani hankanti a yiɗi artude e diina moƴƴo lawol moƴƴol ngol tuuba paala e Allah qabla an yaskhata alayhi ko adi nde Allah sanjatam aya woni ko adi Allah leftatam walla nde bonna rewata e makko wa shurutu tawba joni noon sart tubgol ene waɗi sarɗeji wa shurutu tawba sarɗeji tubgol noon addi fof ko annadam ko nimsude ala ma faata e ko yewti ko kala fof geɗe bonɗe ɗe o waɗno ɗe o meɗno wadde gurdam makko kadi tubgol arnima ɗen ɗon geɗe fof o nimsanto ɗum hani ɗum waɗani ɗum woni nimsude woni piɓa e ɓerde maɗa hani no ɗeɗe ɓeɗe a waɗani ɗum woni nimsugol wanniyatu alla yauda ila dambi hankadi o anniyo o wonta ruttitade fewde bakkal caggal nde o nimsi wonde ko yawti ko ɗum hankadi ala ko wawi hen o wawi hen ko nimsude ko yawti hankadi yawti kono noon yo nimsat ɗum hani no waɗani joni noon ko fayi arde ko hankadi ɗum woni ko himmi en ayo wanniyat alla yauda ila dambi hankadi o anniyo o wonta ruttitade fewde bakkal fima baqiya alayhi min umri ko heddi e gurdam makko heddi e gurdam makko hankadi ko yawti ko de hankadi yo Allah yaafu kono ko fayi arde ko kam mo waɗ kadde bawal makko hande o ha o wasa wadde bakkal aɓe neɗɗo noon ha wasde wadde bakkal kono noon ma anniya wonde an a yiɗa wadde bakkal aywa joni noon sa waɗi bakkal ni tuuba tan wonde wona a waɗirano anni aywa saabu neɗɗo kam kullu ibnu adama khatta'un wa khayru khatta'ina tawwabun yimɓe fof ko juumoɓe ko waɗoɓe bakkatuji kono noon ɓuuri moƴƴuɓe ɓen no waɗoɓe bakkatuji noon ko tuuboɓe aywa ɗum waɗi o wi wanniyata Allah yauda ila dambi fima baqiya min umri noon ne wa an yatruka al ma'asiyat fi sa'atiha nde o ɗaccata gofol e saha muɗum hankandi o tuubi o nimsi dendagal geɗe bonɗe ɗe o waɗanno hankadi yo anni yo o wonta wadde bakkal ɗo anni o wonta wattude bakkade ko hedde gurdam makko sanno ɗo wonko heddirno ɗon won bakkat mo fonno wadde won programme mo jogino ete on programme omo andi wona hunde moƴƴere yatrukal ma'asiya yo ɗaccu ɗum fi sa'atiha ɗon e ɗon ayo in kana mutalabbisan biha si wonko jogino wonko heddirno omo yiɗi wadde e wande ɗum ɗon ko hunde bonde Allah yiɗa yo accu ay wadde noon sarɗi tubugol ko tati ko adi fof ko annadam sa andi ko mbaɗɗa ko moƴƴi ko mbaɗanɗa ko moƴƴani a yiɗi tubde ko adi fof a nimsanto ɗum ɗimmijo ko anniya a annide wonde a wonta wattude ɗum tati ɓiijo ɗo gonɗa ɗo accat ɗum sa jogino kasma sangara a wajama andi hankadi a yiɗi ɗum ɗawde a yiɗi tubde kas on no hata woma hata jokkinmo accimo ɗon no wonirni jaa haaju maɗa saabu yarde sangara moƴƴani ko noon ne zinde ayo a yeehi ha noddi debbo joom nder suude maɗa a anniyima zinde hankkadi tubgol arnima debbo o mo nodduɗa nder suude ma accidmo yaha haaju makko nimsa ko mbaɗnoɗa ɗum ko gandiɗa o wonta wattude ɗum ete gacca ngol ɗon gofol fi sa'atiha ay ɗon e ɗon wala yaqul hatta yahdiyani llah e wala yahillu an yuakhira tawba daganakimo nebnude tubgol hankkam tubgol aɗa wi min de kam komin sukaɓe ha ɓooya min tuuba ñande fof sani no ɓoggol ɗum ko ñalɗi tan yewti tan hankanti min gaccat ɗum dagaki de yeehi ha wawi haalde ɗinɗo haaluji deggiɗi andu ana natti wonde sukaga moɗo kille faɗi acca batta ko gacca cakaragal no wonɗagal wala yaqul hatta yahdiyani llah hoto wi ha Allah fewnami aywa ay wiide waɗoɓe ɗum kañum ko Allah ko yimɓe Allah en ɓe ko waliyaɓe Allah ko Allah fewni ɗumen minen si Allah fewni amen tan min pewat ɗum sirani wala yaqul hoto wi hatta yahdiyani llah ha Allah fewnami fa innahu sabu wiide noon de wiide ha Allah fewnami de ɗum ko min alamati shaqa ke maali malkisa kala fof min jiiɗa ene wiya noon tan andu oɗo kam ko malkisaɗo wala khislani ko wembere on ko ben famani taw ko tamsil basira andu on ɗon ko momtanaɗo jiiɗo ɓernde makko ɗe yiyata ko moƴƴi kala fof jiiɗa ene wiya noon yurmo ɗum sa wawi mbajade ɗum mbajoɗa ɗum ayo wala yaqulu hoto wi
حتى يهديني الله على الفعل فإنه يدنون من علامة الشقائد كما الملك في الدياء والخذلان بينبر وطمس البصير من ترجيل برد ويجب عليه إن ودي مك هقولون كل فاضو ويجب عليه إن ودي مك حفظ لسانه رند أمقل مك من الفحشاء إكد بانكر والمنكر إكد بند كنال نجي ينكر كل هل فهم وني حلوج بن أجو gila ƴettaden gila kuddel gila ñoorel ɗemgal heewi ko neɗɗo naatiri jeygol ko sababu ɗemgal muɗum heewi ko neɗɗo naatiri jeygol walla heewi ko neɗɗo sekira kaso heewi ko neɗɗo jaggira sa ƴeewi sababu ruttito koko joomum ayo a haali ko taggam ma haalde hol source maɗa hol dalilu maɗa aywa ta ƴetteɗa namɗa kaso wadde noon neɗɗo asana haala ya ƴeewa ko kaaldama ganda est ce que ɗum kalda ko hunde moƴƴere walla wona hunde moƴƴere ay sabu nelaaɗo wi kala fof kaalowo ya haal ko moƴƴi sa ndewa haalde ko moƴƴi dañƴa on kan yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut saɗa haala ya haal ko moƴƴi sa ndewa haalde ko moƴƴi daƴƴa ɗum waɗi wi wayjib alayhi hifde lisanihi min alfahshai wal munkari wal kalami alqabih kalami alqabih noon nanni fahsha nanni munkar kala fof haala bonkanadi hen wa aymani talaq e wondirde ceerɗe wonti haade muslimi kufde juulɗo aywa ɗo hankadi woni kay waajade en gacceten geɗe ɗe ganduɗa gona geɗe insani je gona geɗe neɗɗo ɗankako wonti haade muslimi kufde juulɗo wa ihanati hoynude juulɗo wa sabbi e ƴettade juulɗo wa tahwifi hulɓini juulɗo fi gayre haqqin sharia te ko mbatta ko fof ala fof sharia ko yimirma hen dagaki ƴettade juulɗo dagaki hulɓinde ɗum so wona taw ko kolɓintama ngo ko gam o ruttitoye e diina o feewa aywa wa yajib alayhi hifzu basarihi ani nawari ila al haram ina waɗɗe makko ha joni rende darki makko nde o darata ko harmi daganaki darde ko harmi wala yahillu lahu an yanzura ila muslim daganaki mo kadi darde juulɗo ɓe nazaratin tu'zihi darki ki ganduɗa ina to'no mo darato illa an yakuna fasiqan sona noon tawa mo daroto on ko fasiq noon woni kala fof biyo ko julɗo e de ene waɗa galle ɗe ganduɗa Allah yiɗa ɗum ay ka julɗo kono ka jinowo an ka fasiq ka julɗo kono ka ƴettotoɗo an ka fasiq ka julɗo kono ka jaro sangara an ka fasiq aywa on noon se ande oɗo ko julɗo ete ko jaro sangara hada wonde makko o ko julɗo kono ko jinowo hada wonde makko sabu on ko fasiq sabu on o wi ko fayeje ɓe hijranowo ene waɗɗi hiiɗadem aywa tawi ɗum hande woni windande meɗen ko fayate lahdade windande adide gade reftade hen bisimillahi rahmani rahim bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah alhamdulillahi jattor wodani Allah rabbil alamin jeeɗo binde wassalatu juulu wassalam e kisal ala sayyidina yongone koho men muhammadin biyeteɗo muhammad khatimin nabiyin timmode annabaɓe wa imamil mursalin almaminalaɓe awwalu ma yajibu ko aɗi waɗɗade alal mukallafi e killifaɗo o tashihu imanihi ko selletinde limanagal makko summa ma'rifatu caggal ɗum o anda ma yuslihu bihi ko omo fewnidir ko omo fewnite bihi e muɗum farda aynihi farillaji teddiɗi e makko ka ahkami salati ko e ñawoje juulu wa taharati e ñawoje laaɓal wa siyam e ñawoje korka wayjib alayhi ina waɗɗe makko an yuhafida nde o renata ala hududillahi keeri Allah wa yaqifa o daade ande amrihi jamiroje Allah wa nahyihi e kade Allah wa yatuuba o tuuba ilallahi fewde Allah subhanahu on masinaro wodani qabla ko adi an yaskhata alayhi nde Allah sanjatam wa shurutu tawbat sharɗeji tubgol annadam ko nimsude ala ma fata e ko yawti wanniyata o anniyo Allah yahuude nde o ruttittako ila dhanbin fewde bakkat fi
فيما بقي كهدي عليه مكو من عمره غر مكو وأن يترك دودتشر المعصية غوفل في ساعتها سهامود إن كان متلبسا بها سي محدرة غوفل ولا يحل له دغنتاكم أن يؤخر التوبة دون تتوبكم ولا يقول هتوبي حتى يهديني الله على فونمي فإنه نميد نوند من علامات الشقاء جاء مال ملكس والخذلان بمبر وطمس البصيرة ممتر جيد برد ويجب إن ودي عليه مك حفظ لسانه رند دمغل مك من الفحشاء بانكر والمنكر بانكر والكلام حال القبيح بانك وإيمان الطلاق ونرجال وانتهار المسلم كفر جول وإهانته أهين الجول وسبه يتار جول وتخويفه أهل بند جول وكفر في غير حق شرعي تو على حق شرعي ويجب إن ودي عليه مك حفظ بصره رند دارك مك من النذر عن النذر أمر الغاندات إلى الحرام في وديك حرم ولا يحل له دغنتاكم أن ينظر دارت إلى مسلم في ودي جول بنظرة إن دارك كنغندل تؤذي شيء إن تؤنم إلا أن يكون فاسقا سناتو مون دارتو فاسق أي عن الفاسق نون فيجب إجرانه إن وديه دادم عند دومني ويندن ميدان أديل سوي ngol won lawol magade ngol aɗa wawi wadde abonné chaine ngam bindan ɗe mbawa yettadem saha kala kono hande kadi so won deftere nde jiɗɗa jangude aɗa jokkodirde amen on ɗon numéro whatsapp peñowo ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.